on calminama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala ɗo woni eno woniri yo jaam e kiisi Allah gona men. Jamma hande ko jamma e jammaji ɗo fiyannoɓe bawɗi mbiyanno so bawɗi piiti koko piino piyata. Mawɗo goto wi kono baggu fo e saa mum mbe fof e leewal mum jontaɓe fo e mbawa ko muɗum. Gonɗen ɗo koye Dakar laamogo leydi Sénégal leegal ne wiye Cambérène hande 6 lewru novembre ujunnaji 2025 caggal jibinede annabi Isa ibn Maryama. Jamma arti bandum sangaji nde kolli beela taw mbeɓani jamonuji diga bomen sagataɓe lewle demminare. Holmo heedimi jungo ñaamo ne jogui hoddu ndu komo joom sababu o woni neɗɗo muɗum hakkude dimo e ñeeño mum gila hanki tawi wona hande ɓe ndendi halayɓe ɓe ndendi suska. Jamma arti bandum jamma hande jomajo Jamba o ko Abuu si walla Atumaan si mo Tulde Dubaango e hartallo. So wiyama jomajo bandiraɓe fof paama tan ko sagata goo ko yiilima yiiti ko debbo jontaɗo ñumoytoɓe jeehi ƴamoɓe ƴami dokkal hokkama konde wisama debbo jofnama weeti gaweje ɗen dufama gayɗi kirsama dammirɗi juɗama tufama yawama simmama durtama ƴakkama gantama kono wona on to woni jombaji. Woni jumajo Jamba o ko Abuu si Atumaan si saabi woni jumajo Jamba o ko kanko hendino ko hendi ɗo ko ƴeew suka debbo ina wona tokoso suka debbo ina wona mo moƴƴani mbaadi suka debbo ina wona mo anda aduna suka debbo ina wona mo wona ko wona jontaɗo kono so ƴamama o hesama o waddi murfugal e yeeso makko ko kanko saboto ko hendata ko fof hemda kanko debbo o. Ndenne dey damboɓe no paɗɗo jomajo ndenne dey funene faɗɗo jomajo kono gadda kala sagata goo ko mbaɗannoɗo willi wawoji waɗa beyte e gendus pilime pilian kasa e berlade so tima namto kol jomajo holle ñoota ɓurtugal ngal nanna junggo e jiifa waɗa ko fawi yiyamo nde fuɗɗo hoode hay so yoɗani. Bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Kanko Atumaan si kanko woni sababu o Allah waɗi jamma o dañi wune sabu ko joom wuneji en potte e jamma hande o jooɗiɗo ko bandiraɓe fof ko ɗemgal gotal ko pinal gotal ko diine goto. Leyɗele ɗe ceerti ko tubakoɓe ceerdi en e 1884 ha frontiére 1933 ujunere temedde jeenayyi capantati tati nde kerɗi kertintede caggal nde Soudan conseil de l'entente fusi fédération du Mali fusi Soudan yeehi banggue Sénégal yeehi banggue Jamba arti bandum so bawɗi piiti koko piino piyata wonɗo ko fulɓe Mali e fulɓe Sénégal e fulɓe Mauritanie. Jamma arti bandum nde tubakoɓe pecci en certuɗen fusgu mum waɗi conseil de l'entente fusi ha laaɓi fédération du Mali fusi ɗanniyankoɓe jaɓantere en wonnoɓe Bujumbura wonnoɓe toon to wiyete Tortiya wonnoɓe Jarabanna Malinaɓe Sénégal naɓe e Mauritanaɓe ndenno fedde ɗanniyankoɓe nden ga fusiɓe ceerdu koye mabɓe pelle ɗe certi ha laaɓi. 1960 leydi en fof ƴetti indépendance Malinaɓe ɗanninoɓe ɓe jooɗi ɓe miijiɓe mbi mbaɗen feere hade leyɗele certi sa nani certi ko laamuji cerndi ayi fédération du Mali en certi conseil de l'entente en certino kono leñol men ɗemgal men en certata nde wonno ko Allah waɗi ɗum hecci ɗuma enen mbawa sertude. ɓe jooɗi ɓe mbi colnen Modibo Keita oto ɓe ndendini kamɓe jamantenaɓe ɓe colnima oto décapotable ɓe neldi Modibo Keita premier président du Mali. Yeeɓa so wi bandiraɓe Sénégal naɓe o wi Malinaɓe pindini en so bande waɗi ko moƴƴi yettu manta ɗum mbasa haasita ɗum o wi Malinaɓe mbaɗi ko yooɗi wonmo handane sata kono lamo haaldane teddugal. Président de la République aɗa jogui oto
o wi mbaɗen ɗo ɓe mbaɗɗi jettanɓe yeɓas eliman amre goko mo soogue dindeje ñaawole kelewaji doppere dow laabi lamande moƴƴe ƴogoɓe o wi malinaɓe min jetti on teddini mawɗo moon on dokki min konngol o firi janggo wi sénégal naɓe teddina léopold sédar senghor ɓe jaɓi ɓe cali o wi son pi kala ko mbawɗon dañde ɗo haali foof min mami jokki ko heddi ko jamma o wawa tambade ko kalten ko en dabɓa koɓe ndendinno ko heewani o wattan jawdi makko ɓe jeeyi Allemagne mbaɗi commande oto jippi toon ganduɗa ko président leydi France décapotable léopold sédar senghor totta enen kadi sen certi ko kewi ceerdi en sen certi ko laamuji ceerdi en kono ene mbawa sertude koɗen ndendi kosam ndendi dool jiɗima e baaba Abuu Sy jamma ma o dañi wonano yoga e jammaji mboɗo heewi ko goto ɓirti wañede mum itti jawdi mum woodi ɗo nanni baɗɗo o haalta baɗnaɗo o haalta kanko andi ko dañi hen kono ko ɗaɗo hande ko kam no haalo ina yiyo bisimilla moon oɗon mbawi ɗo bismade neɗɗo no ɗanno oɗo ladde seeko mi naata yalta ɗanno bamum waɗana ɗum ñagude Allah yummum defana ɗum ko ƴiwan ñaama duuse ɗanno ya nelde jawdi ma hane galle bamum so arti wiye bisimilla e galle bama maha hen ha gasa kono sa yettima ma mbiɗa fawɗo sac ma mbiɗa bisimilla kono hatta so goɗɗo salmini mbiya ɗum bisimilla onon mbiyama ɗo bisimilla kono mbaɗo bismade on notima goko moƴƴo on notima goko tedduɗo on notima goko jambawo on notima goko cuusoyoɗo on notima goko joom gueɗal gendi yanke caliɗo yawa e kulortoɗo gacce keɓotoɗo belka mumen taw funti on ko Abuu Sy ligguey ngol ɗo leyol ɓoyde aduna ittata ɗum noon mi wasa woɗɗude mi hokka on konngol kaal noon hol bandiraɓe tawaɓe jamma o ndenden jamma o dañi teddungal o weeli hayso ko ɗo haaɗi o weeli konngol artema ceerno Boli ceerno amin mawɗo amin moƴƴo jomo wune tawanoɗon nde ɗum tiiɗi tawɗa e worɓe hono muɗum heew nde Allah ɗum kadi en tawtorede hande on woni Abuu Samba Diop min jettima no feewi so tawi en tawodiri ɗo jamma hande ɗo mawɗo moƴƴo malaɗo giɗo hoore mum giɗo leñol mum mo wiyani tan gurdamam yo won wuttulam e wuttam on woni ceerno rendo woni Abuu Sy sawane mbo sawane gacce cawɗo gandal ha heewi to arabiya ngam wanjitade ɗum e pulariya jiɗɗo hoore mum lutti yiɗi leñol muɗum minen de so min kufodiri e moɗon ɗo onon son beltima ndeysan minen min ganda ko min jogori haalde kadin emin jogino sohla emin jogino goƴa onon ɓeɗo worɓe wonɓe ɗo hande ɓe goto e mon fof holno min jiidirta e mun hamin mbadda e mun jonde ayi nde wonno Allah koye weeli hoore mun woni minen komin almuɓɓe mon komin ɓiɓɓe mon to bangeji ɗi fof ɗum noon minen wonɓe ɗo ɓe woni gardiɗo amin ɗo ko biyeteɗo Basirou Barkolda Sow Basirou Barkolda Sow ko kanko woni hoorejo fedde meɗen wiyetende fedde magoyankoɓe guetema gural Boubou Diaba tafa mela melƴitira kolce gaydimaɗi ɗon woni ɗo mbiɗen pular fuɗi tawa awaka mawni yencini moƴƴere ha heewi ina wondi e on ɗon biyeteɗo Amadou Jara Kolobakary gorko dimajo mo ganduɗa salaki hoore mum yiɗori hen leñol mum
jaɓi felliti daranade gonka mun on woni Amadou Diarra e pular yanke windi yanke witti yanke nde wonno Allah wi kullu man sababu ceerno Abuu minen min ɓooyi emin nanamo emin jogino ngoƴa holno min jiidirta e ceerno Abuu holno min jokkondirirta e ceerno Abuu gonɗo sababu muɗum moƴƴo on woni ceerno meɗen ceerno Saydou Bari gandiraɗo ceerno Baddo kanko woni oɗo joɗiɗo ɗo goɗodiral makko e ceerno Abuu Sy wona hunde suuɗinde gilli ɗi kadi ɗi gona pefindaɗi koɗi gilli tigi rigui gilli ɗi jibini jokkodiral amin minen e moɗon onon kala hande e yantude e bandiraɓe meɗen rewɓe ko wayno on ɗon biyeteɗo Fati Sy e on woni oɗo joɗiɗo ɗo ina wondi e bani meɗen debbo ina wiye Ummou Kongo Diallo on woni joɗiɗo ɗa e yantude ɓiɓɓe meɗen on woni cukalel tokosel laaɓa juuɗe jangi waawi rondi gandal lutti Allah yiɗi ɗum wonde docteur on woni Mamoy Sori Diallo mo kolomina Sare walla mbiyan kolomina Gurel Carte e ɓinguel meɗen on ɗon biyeteɗo Sadio Touré andi sen mbi Touré tan hangaten ko heddi ko ceerno Abou ɗum ko an jeeyi min noon gonduɗo e mabɓe mbiyetemi ko Hamma Yerwelama Jammo kono ɓurɓe andirede ko Hammadi Mboɗerindi Jamɗe Mbaba e nder leydi Mali sa windani ina hasi tan andete e goto kadi e jaydiyankoɓe to banggue radio kadi oɗo nde wonno ko guiɗo o fooɗi kam o artiri kam e magoyankagal ɗum noon Allah yeeɗi kam hande wonde laaɓi ke belendeji ɗiɗi to banggue jaydiyankagal radio e kañum e wonde magoyanke ɗum noon miɗen ñagonomon Allah yomin ɓooy yiide mon kadin yo Allah rokku min sa'a kala yiide leppi mon kesi yo Allah rokku minen ne kadin teftade ko mbatton ko e rewde no mbaɗirton ni nde tawno so tawi ko gonga ina selli e sukaɓe jibinande hande yidde leñol gorɗo hen jaɓɓal moɗon hayso ina yiiɗi leñol ina foti namnede ɗum noon on Allah jarama on jarama no feewi moƴƴere Allah e moɗon ina tedduno weli feewi haala ma yuɓɓi laaɓi selli so ngangi hisi kongi moƴƴi jalteen ya juuɓi en sabi Allah mon koye mon gollande leñol mon mon diine mon e jokkude mon e Dia mi arta e ma hayso ko dande wotere calmina hirdude ɗaccitan bandiraɓe Dia alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi hamdan kasiran alhamdulillahi ala kulli halin alhamdulillahi ala kulli shay'in maɗan gadirun bandiraɓe sehilaɓe caggal yittude Allah ko julde nulaɗo makko jalla kala kono gollo yo fuɗɗoro wiide bismillahi arrahmani arrahim no fuɗɗode ɗo to juumani woni o fuɗɗorima inde Allah to fuɗɗode ayi o wortoro wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah jottoɗe goldani joom binde kewɗe o kanko goto woti yettede kanko jeeyi yettode kanko yoddi hen
kanko haaldi hen oɗo jottuɗo hoore muɗum kilenda ko yettoro wodani subhanahu wa taala o tagani en ɓurɗo ɓurnaɗo windere bani hasim imamil quraish imamil mursalin khatimul anbiya bajji aminata e abdoullahi koddo ɓurɗo townaɗo mo lesɗani mo jam e kise goni mum dayiman ko ɓenni ɗum ko seydi si ko daña ko hewde famɗude barkina waɗi Abuu Hafsar Kumba Hamme a moƴƴini geɗal ngal kono noon kadi to hoore ma fewndi geɗal ngal nde ɗo jonde kode ɗaminana ko addi hande eɗen ɗamini so tawi Allah welama ɗacci en ɗo sellini en yettini pandaji meɗen de jooɗoyade nde ɗo jonde to Sukaylaba jeende laba laami labana laami taw jeeri goɗɗa kono no hade nden Allah hoddiri hande yen joɗɗo nde ɗo jonde ko ɗaminano ko adi hande Allah welama kadi en ndendi jonde nde e ƴiƴam meɗen kosam meɗen heɗɓe en oyoto banggue to wiyete Mali Allah addiɓe ɗo ɓiɓɓe leydi Mali en ndende mabɓe nde ɗo joni ɗo nder oɗo galle so wiyama galle Abuu Sy ko ganduɗa ene noddiri Atumaan so tawi neɗɗo ɓuuri aduna he mbeɗa heewide yo tinno ƴeewa banggue mo jaɓɗa heedde guettana ɗon hoore ma cuɓɗa banggue mo banɗen mo ganduɗa so tawi dawri yiiladema ene jawa yiitudema e oɗon banggue kettana ɗon hoore ma kettana ɗon banɗen kettana ɗon leñol ma Abuu yaɓɓi ɗon ndeɗon tekkere wonko gollanɗa leñol ngo wonko gollanɗa leñol fulɓe ha aduna o dawa firto ɗum majjata ɗum mayata yeeso ma e keesi ma ɗum ɗo ko haalane nde ganduɗa ɗesngu garoyowo ene wawi haaltude ɗum tawaniɓe fawade ma gite waɗi noon ko gollal lattugal ngal gollanɗa neɗɗo yo gollal cimton neɗɗo ñametaki neɗɗo yaretaka e mum sohlaka e neɗɗo sinirte wona gollal so Allah tagirima no yiɗiri ni tagirima kadi no fodiri ni a ƴewtima hoore ma teppere ha yetti hoore ha yetti teppere hay tergal goɗɗo laattaki timɗo jorto ƴetta Allah gandade holko tagui ko wadde ko waɗi ko o haaɗan ɗon tan o taguima tanɗe fof tiɗɗi o laɓɓini ɓandu ma ndu o selini ɓandu ma ndu o itte makko ko yite ko barke fulle ɓandu ma he o uddit haqqille ma o dañi ko mbawɗa bulliɗi banɗen ɓe fof yen guite leñol ma fof yen guite muɗen aduna o fof fof yen guite muɗumen ɗum anden a jottoto jetta Allah gandama ko mbaɗɗa amin ñaguino Allah nde Allah rokkata en fartange wawde wadde hono ni kono Allah ande timinde hande ɗum timmi Fuuta fof ne andi won banggue mo kettuɗa mi wiyani halayɓe de mi wiyani suska mbimi ko Fuuta fof wona leydi Sénégal tan wona leydi Mauritanie tan wona ko takki ko wona ko taari ko nde wonno gollal ngal ngal famɗa kadi ngal fuɗaki min ñaguima Allah subhanahu wa taala nde rokkata min ɓernde e hattan wawde yettudema reftudema teddungal min lomto leñol fuɗɗi fof ɗo min jooɗi ɗo min guttuma teddungal ngal gollanɗa leñol
oɗo jamma jeetama e jammaji gonga kadi mo wonani ha ɗo ɓuri ɓuri gonga onoon ƴiye jammaji non woni gonga ɗon komum ɗon attayma ha yeeso Alhaji Mamoudou Soma a weltanama koɗo o bawɗo laaɓɗo heeɗu mo ganduɗa woppata waktu so julta tamamuye min ɗandimo ɗalla kewɗo yaade nokkuji kewɗi bandaɓe on jarama mallinaɓe e Sénégal naɓe no mbiɗon ni oɗo musidɗo man pilma o ko Djibi Dieng wiyete Jeyago Kanel cameraman Tulde TV waya ko chauffeur taxi ko Abuu Ñang wiyete Jeyago ko nabbaji ko musidɗo ko jaadiri guilangi tawi wona hande Abuu si ko ñinnoɗen wadde ko heƴataɗo jamma hande ko nan battal jamma atat bandum sokhna Fatimata tinmi mbima albarka gila naɗa galle o ko avancement woodi ɓurtade caggal ala haɗon yeeso neɗɗo muñata ko muusi neɗɗagal mum heddo e muɗum ko jibina ko yo wuuyo Allah waɗen barke amin amin Abuu si ñalamaji gartat bandu men so nangene fuɗa jongol so nangene fuɗa guite ne jiida jonggol woppete ma jaɓi ko Allah waɗi ko ɗum woni mo sali ko Allah waɗi ko ɗum woni won teddungal ngal Allah hokkuma e leñol ngol no diiɗo e no mbaɗɗa koɓe mbaɗi mbaɗɗa koɓe mbaɗani gonga yeedo Mamadou Dia ƴawde ngalu o windi ha heewi min jii Aboubacry bonɗe ceerno Seydou Sow to Kanele Kaneji windi ha heewi min jii Alaji Mamadou Samba Diop Moutouro windi ha heewi min jii Alaji Ibrahima Kandane bindi ha heewi min jii ha heewi kono ko menduɗa ko ɗon woni mum coka uddi bawɗi ha laaɓi woni diga ha yetti temedde ujunnaji haqqille ma deƴ Allah hokkima ɗum ñalawma arti bandum sanne kadi simboɗo heewi wiide so neɗɗo natti yuminade yo hulɓino sagata so natti yuminade yo hulɓino saabi Allah so sagata natti wiyede jalla boni yoɓe tawe ha koy fulɓe mbi ngaari jibinaade fof nani inde bammu wiyede ngaari kono wonde kala haldino damba kirtoji ne ardo jofoji komo Allah wala hokkata a woni ngaari e jamanu ma e nder oɗo yonta e nder e ɗemgal Pulaar ya judde hen balɗe amin fulɓe mbi giyal jibinaa koye ceewendi mum kono so ƴaggani yota nde ƴaggunoɗa yuɓi kala ko dannuɗa e taniraɓe ma kala ko dontuɗa e babiraɓe ma haala eɓe salade yawahe ummade yawmo ɓe guitti hakkude to e mbelu weldi ɗiggude weli mulde kay weli laamaɗo ɓe taƴi ɓe goni banggue ɓe taƴi hettere law Samba lawa maire ɓe mbaɗi jimade mabɓe kala ko kalajo wonno golli inde ma daten jamma hande o min dawa ɓen kaala ɗum sababude sa haali nden andu sa andi andin kalmi gagnaaɗo Buuba puɗɗoyiɗo l'école wawde jofno e Philadelphie ɓe mbi kam holko hokkuma dottimi mbaɗmi yewtere kalmi Abdoulaye Madina Gounas puɗɗoyde hawa ɓowde jofnoye toon nde ganduɗa ko dowlaji denduɗe Amérique sa nani neɗɗo hokkama haye weddima wona haye jama sa nani rawandu fayma film haye wona haye jama kanko woni hande meilleur jamantere e nder aduna o ɓe mbi hoko Abdoulaye hokkuma mbimi min kaali exécra bin ko juif on mbiyani holko hokki min min kaali sinal mos dayan on kalani ko on mbiyani holko hokki min kaali yasen on mbiyani holko hokki min kaali woɗeɓe ɓaleɓe oluɓe sa haali ɓaleji wiya holko hokkuma ene ko jaw tan jeyata yo Allah hokka men hakkillaji wattude sertade ko neɗɗo golli min kaala saabu majjata mayata giyal mbimi jibina koye ceeɓen so ƴagani yota kaɓowo e gacce kaɓowo e basal wendorta subaka lawtana jogo ɓande hande o haalayɓe fof ne jiiɗi jiidude e ma sababude a laatima no dembaji tati kewmi wiide ɗini so tawi hande no ɓeytono a wattama e nder mabɓe saabu a dajini haalayɓe a ɓeydiɓe cuusal a ɓeydiɓe jambagal a ɓeydiɓe teddugal a hokkiɓe ko ganduɗa koɓe mante ha aduna gasa yante ko mawɓe mbanno ko ka cuusa reedu a wona haaside aɗa weeli habdede gueɗe ɗiɗi
aɗa weli habda seedeɗo ko cuusu so yaade ma surta ka urtako aɗa weli habdede konngol so aadi a firtata amin mbima ya jurde hen balɗe amin jogui droit sakto ko mbaɗɗa ko soko tuuba ko winduɗa ko min kaltan so jaago winduɗo min kalat so bayna ko winduɗo min kalat ɗum kadi yonte fof e yontaɓe muɗum ganden yonte koko jogo settade en janggo enen ɓeɗo wonɓeɗo hande ɓe so neɗɗo jibinama haalayɓe wiyama ko kulɗo reedu na hawa bandiraɓe debbo kalajo ne habtoro woɓɓe temedere tawana woɓɓe haalayɓe andude hoore mum yidde hoore muɗum min jeeyi Côte d'Ivoire min tawi toon suka debbo ene jaa e diwan haalayɓe omo jooɗi ha o foti ɓesdude waya sac ɓe mbi o mbete ko coowɗe mbin ala o soyani nde wonno aade fimnane wonno ɗon gorko kalajo kala ko wawi wonde hayso ko jaayi walla ciisi o ko debbo hen tan ko fof alamo yeeso tawi wona kanko ɗum ko aade ɓoyɗo wonno Boubou Samba Taba wi ne waɗanno saaha ulluɗi amen hayso keyɗi wonde ƴakkoyta ƴee heddiɓe haalayɓe ina jeeya haalede wonko ɓe golli gila haqqi tawi wona hande ma e gartan so Allah jaaɓi ma Mamoudou Soma waɗan bande hoddu mi lelaka pomi lelni koɓe fiya ɗum ha feewa Abou Sy hakkude ma e guiƴen ɓe laaɓi a wona kulɗo heedu kala ɗo hay leñol tawna ma haɓama hen so sagataɓe ndendina sukaɓe ɓe pelli tanaɓe jaggi tengel e ma tengel ga sibole boole ga gata kay wawde mo goɗɗo ɗo hulɓinani mo waɗi ɗo dognani o wi saɗa yiilo so hay waɗi sa yi piraɗo caggal jal mbima ko saabi o wi ko dogɗo firata e caggal an wona événement wona goɗɗum kala ko yiya e ma ko ka dayɗo pindirɗa ha ƴemma a hokkani caggal Baba Sima Diagne ko guyki koliyaɓe so tawi suwaɓe makko ne jaltano ne jaa o wi ko son jeeyi so goto mon felliti dogde so arti o tawam ɗo so tawi ko mayde dogɗa sa e tawtam ɗo o jagga fetelo fala juuɗe makko Mamma Sima ko jamanteya wuuyi ha maayi meeɗa dogde kala police mum noɗe bonde wona loos wona kitoyi o wina haymo hono goto fiiri teppere mum caggal mum ina doga ñande wolde hakkude mabɓe holdiɓe Samba Sima yeehi ba makko yalta jogo fetelo jooɗo e demal galle he wolde nde waɗi ko tiisu baal nden ko ñalloji wona baaloji ha yimɓe juuɗe futuro Samba wi bew ina diwa galle tan o wi fitel tat o wi ɗum daw o wi sey ka dogɗo maade tawa ɗum ɗo o wi baba dognoɓe garti guila takkusan Abou Sy ka jamba ka cuusa ka moƴƴo ka kaasire moni fof aɗi yallu moƴƴere ɗiɗo jammaji noon kala mo wona haasire ma waɗnede haɗi keewa saabu ko golle ma e balle ma ko liggiɗa ko ɗum woni ko haalten min beltanima on goɗande kono heeñiɓe sinno ko sago joɗɗen ha gasa kono ko ñinuɗe wadde koɗe kadi gasani lefol mon ngol yo heddo ɗo min batta lefol gongol tawa sa min garta e moɗon en calmini noon dendagal bandiraɓe en calmini bandiraɓe en calmini kanko sogna mo ganduɗa ko Fatimata Tino en jetti Moustapha Ba wondude e Rougui Ba en jetti bandi men debbo Mariam Sy wondude e funere mum biyeteɗo Kadiatou Ba Bowba toon to Kiifa e biyeteɗo Hajiratu Dia ko wiide on neɗɗo no a waɗana hoore mum tawa tañande leñol muɗum Abou Sy o yalti koye galleji ɓurɗi mawnude e nder haalayɓe banggue kosam e banggue duwol kadi o bonnani o wurti waɗi ko waɗi o jamma hande he ko Abou Hafsar Kumba Hamme oɗo jamma mo weli sanne jamma meɗen Abou Sy ko jamma mo ɓoyɗen yidde ko jamma mo ɓoyɗen ɗaminade mo ɓoy yidde mo ɓoy ɗaminade kono hunde fof ko nde Allah hoddiri nde ko nden yanata ina weli mi joɗade ɗo yo galle tawa kadi ko eɗen joɗodi
hono no gowɗen jooɗodade ni taw koye nder wuro suska walla e nder galle karajo saka noon ɗo e galle Abuu Sy nde ɗo jonde ko jonde Fuuta ko jonde suska e laba jeeno ko jonde halayɓe teddungal ngal timmi jaɓɓungal ngal timmi bisimilla o timmi so tawi a are galle a jaɓɓama a wertanama damal maɗa arjigi udditima heddi holko jogorɗa nawde kono damal kam udditima nde wonno ko ɗum ɗo uddita damal o udditi damal hakkude meɗen e makko o udditi damal hakkude men e suska ndenno de ko nder gonnoɗen so neɗɗo yiili men e nder suska tan tawaɗen toon so neɗɗo yiili men e nder halayɓe tawaɗen toon kanko Abuu o udditi ngal ɗo damal ndenno ko de ko nder gonnoɗen seydi Sy jikku ma ko moƴƴo ɓernde ma ina laaɓi yeeso ma ina laaɓi kadi amin gandi wonɗo mbaɗɗa hunde e nder galle he wonko mbaɗɗa e nder galle he waɗi noon ko ɗum suuɗaki wirnaki wonko mbaldata saɗa lelo sa fini wonko dawrata kadi wonɗo dawrata wonko ndendinta so hiri wonko joftinta sono heewi amin gandi saabu a holli min sono heewi amin gandi saabu a holli min a addi kadi mo pasniɗomo jiɗɗoma renanma e nder galle he tawedema e wasa tawede fof no feewi ene yooɗi ene timmi hay hunde ngakkata ina wawno wade no wona ni kono ko ni Allah waɗiri kadi ko ni tan wayi min ñaaguima Allah yo Allah hokkina fandinde Allah rokkima gueɗal durnoɓe miijo hunde teɓɓita ɓe koye maɓɓe jeeɗa miijo ma ina hutore feere ma ina hutore min beltima seydi Sy yo teddungal ngal ɓooya e juuɗe ma ya ɓoy tampande leñol ngol ɓooya rutudemo teddungal Abuu Hafsat Kumbame ja a jarama kala ko neɗɗo dañi caggal yettude Allah ene laata yetto jignamo wallahi jignaɗo gooko anduɓe mbi yo iɗo yettede mi haalani banggue diine kalam ko banggue aadaji ɓe mbi ala yo yummo iɗo yettede anduɓe ƴeewi tawi neɗɗo meeɗa suɓanade hoore mum jignaɗo muɗum debbo ko jignaɗo ma gorko suɓantoma jignaɗo ma debbo dicco jibina duwana ma duwa o jaaɓe sanne
jignaɗo ma gorko suwantama jignaɗo debbo moƴƴo suwanama ɗum dicco jibina duwanama duwa o jaaɓe so wiyama Abuu si en gari Atumaan en gari baba forta becce o kañum jeeyi ko ƴiƴam jeeyi Abuu en mbi Abuu en mbaɗi baba forta becce o kañum jeeyi jaada e giƴen so wiyama ka en gari an jogui inde mabɓe jogui jettode mabɓe Sidi Mamadou Sawi Bad Mamadou Mamoudou Badi ma sa jalari o wi sa yontama a woni mawɗo pengal ɓe mbiyay o wi ñantu pengal ma gila e fadu ha yetti tengade yimɓe mbi pamade o wi kamɓe fof inde ma yettode ma ɓe jogui jignaɗo debbo holto heedi fewjoɓe pewje bonande yo bon mbiya gandi koko bonnata jignaɗo debbo falo ɗon wonta jaam yimɓe fof jeetala e hunde ala ko bonnata yimɓe dawatade no ubbana fof neɗɗo e teddungal muɗum jignaɗo debbo dawa duwa muɗum yaltina ha laaɓa wiye hande kaari duski kaari bonnama somin ceertema ko saabu nagamo ko ɗon kosam woni so tawi rewi ɗon ha yawti hay hunde la kono ɗon so jaam lahi jangguida e temedere neɗɗo e capanɗe jeenayo goto fof ya ha wiya ko jofnuɗo ha nangamo sa aani wattaki sa haalani jaɓetaki ɗum ko kosam won ɗon aha koyi mami mami moɗandi ko gonga sababude ko jungo ma ñaamo woni ɗo ko koyngal ma woni ɗo ko hitere ma woni ɗo hono ceerno Moustapha o yettama o jarnama kanko e bandiraɗo debbo hono mo ganduɗa kañum woni Rudi Ba on jettama on jarnama e nder galle moon mo mbaɗon ko galle moon jaɓɗon woni galle moon galle o woni galle moɗon sokhna Fatimata Tine ne kaalino nane gonangal ma e galle he ina jeeɓa nde wonno goko ko heko faggoro adda ko debbo jaggata kala ko aya jaggata ka moƴƴo ka tedduɗo ya judde sanne amin aɗa walli kadi eɓen ñaagui yo Allah junno balɗe ɗe e moƴƴino battane waɗa ɓesmo hen ɗaki en kaalino nane bandiraɗo debbo e mbiyete Mayam Sy e fule muɗum Kadiatou Ba Bowba to Kiifa e Hajiratu Dia to France eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe eɗen jetta Penda Dia wonɗo e ceerno Mouhamed Mbayi e professeur Abdou Malal Diop mo wawi fonde Thilo Boumou Ndiaye Abuu Sy kala ko gonlaltuɗa leñol ɓeydu kala ko tabbantuɗa ɗemgal ɓeydu jobdimama aduna gasgas sarte majjatate mayata lahi nane subaka mboɗo haalde Boubacar Djibril Wade kanko mbannomi hande koɗo galle émission yes o wi mi wondi so wonano mboɗo heeƴi Abuu Sy ñinmi yiide o wi o windi defte o neldimi o waɗi kelo neldimi mi yi ko gollanta leñolngol ko teɓe meeɗa yiidemo mi yimo sowa makko so mo weli ko tawete e labgal e wendilo woɗaɓe toka ya judde en balɗe amin so Allahu lamɗo jaaɓi mi dañat hoddo Mamoudou Denju no waɗatno no waɗantanomi ni kadi hoɗanta ko hoore makko mi watta lefol ngol kalɗol ngol yimɓe wadde ngol mi fernamo ha gasa laaɓa sanne jamma hande noon ko jamma welemma jamma hande o ko jamma teddungal bandiraɓe men malinaɓe gari ɗo tawi en ɗo Sénégal e Mauritanie ma wona keewol ɓe wino nane leyɗele neldi ceerti ko politique keewi peccama taƴama ko politique kono leñol ngol serta ɗemɗe ceerta ganda noon kala ko mbaɗannoɗa Abuu Sy majjata mayata kala ko gollannoɗa ɓeydu majjata mayata wallahi jabɗo ko Allah waɗi yo yaadu hen caɗiɗo ko Allah waɗi ko Allah wi yo won ko wona tan Allah wi yo wano wayni wayno wayni ɗum noon jetten jignaɗo debbo o jetten jignaɗo gorko duwaw mabɓe jaabama jetten cuddiɗo e wondiɓe ɓe ɓeydon muñal ɓeydon muñal gondigal mum no yooɗi gondigal mum no feewi gondigal mum ina laaɓi yo Allah lamɗona ɗum yeeso amin bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaafoɗon kala nde leñol yawa ko neɗɗo yawa so neɗɗo waasi nuskat so galle waasi jasat so neɗɗo waasi yawete dañale gandal laamu to gummito on ko goppi toon nde gande on ko gaddi so jeeyi waɗa ko gacci yo Allah hokkan nanodirde yo Allah hokkan faamudirde
no gurɗo ni ne weeli jaggunde ballonde on on dañi neɗɗo mo ganduɗa ñande fof ma yimɓe mbiya salamu aleykum aleykum salam so indema ɓurtima martaba ma ko cuuɗa yo ɓuri hewde kono suuɗade hande weeɓani téléphone accata whatsapp accata hay hunde woppata ñande fof ma neɗɗo findinoɗoma a salminimo yiiɗo ceerno Abuu Sy ñande fof ma neɗɗo wiyen yiiɗo ndesata pulaar muña noon ɗum e jikku muɗum o muñan ko muusi neɗɗagal mo heddo e moɗon no Abuu Sy wayni toka jaama ka moƴƴo so Mamoudou haali jammaji amen mboɗo wiye sisiɓe wonde ndiyam fayde mum wawi cakkudam wonde jayɓe ndiyam fayde mum wawi cakkudam Samba Bocar Moussa Samba Bocar Moussa Samba Bocar jammaji men Samba Bocar Moussa Kumba bani dadde Samba Fatimata Sada Mayor Samba Fat Dikkel Fa Sada Mayor si jawte la be fonde tana bela Samba Seba Samba jawte mawɗo jawte so mi arti ɗon si mi arta e Mamadou Hamidine Ali Sy mo duwe bawɗi lana dulli beele maji yo Allah yimomo yaafoma haalamo aljanna ko nawani inde bonde so ɓe gayni mi arta e Abdoul Aziz Yaya goko mo mbulo jeeyi hawgande e weedu maalo beeli guddo go e malaɗo yaylote salle guine duwe jaabe fuɗɗoyɗo ha law jofna e Philadelphie ingénieur géologue mo Ablaye wadde yoltanene gabo artuɗo e leydi ndi jogui o $100 min e mbadde makko ñalawmaji kewɗi si kewɗi Abuu Sy Allah jaama jaama Allah teddini yo Allah junno balɗe moƴƴino battande goto fof ndewa ko duwal muɗum so tawi segata naate ladde taƴoɓe paye mum ko jogui ko ɗon haptorto a habtoyimo leñol to banggue gandal a habtoyimo to banggue kuɗol a handimo to banggue jime a handimo to banggue haɓede a salima hen yama a dannima a tu fof ko pulanoma mbiyanmi ko hoam no mbiyatanɗa ni o huywi o yalti o dogui o galle baba o naate ladde o dogui demal o dogui jeeygu kono so tawi neɗɗo ɗannima ko gonga waɗi ladde seekoɓe naata fijo fusi olde natti gure jeewi wiyama gandiji laatima guinale so atti yo yiye nde gartoɗa nde yiyama sanne an kadi gartoɗa nde tan yiyama galle bamma yi womon yi leñol no wonno fo yi Allah jaama ken fuɗɗiɗon en cuwa jokkide so Allah lamɗo jaaɓi ko ɗo katten jamma hannde o Allah ji Mamoudou Soma so hoɗi no weeli so haali no weeli so daƴƴi no weeli yo Allah teddini Allah junno baɗɗo moƴƴino battande jarama